Fuɗɗoriima innde Geno jurmotooɗo, jurmittooɗo. En njuule Annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo, korsuɗo, korsinaaɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, ɓe sabaabu men ngoni ena woodede o duniya. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Denndaangal to ɓiɓɓe fulɓe ngoni kala, jambaal ɗon renndooji men. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere, feeñjay ɓataake binndaaɗo. Ñande njaslaari, 6 jolal, hitaande 2019, ɓataake dewle. No ngoownoɗen waɗde e kala alarba, so naatde e nder galleeji he, ngam haalde ko wuuraa ko, mbele ɓerɗe ɗe lakkito, mbele yimɓe ɓe poofa kenal lakkitaare. Tawno hannde heewi moɗoowo poɗɗe mo wonaa dafaaɗo. Heewi muusaaɗo hoore, muusaa ɓernde, ñooto bini, taw wondaani hay rafi gooto. Wondi ko mette, e haaɓre, e sunaare. Ene ɓernde mum haa heewi, alaa ɗo wullitto, alaa ɗo haalata, nana yaada heen, haa ɓooya ɓernde daro joomum maaya. Heddo eɗen manta joomum, eɗen kaala ɓure mum, kono noon tawne wuurduno e men nde. Musidɓe tedduɓe, eɗen nganndi ko muñi ko, eɗen nganndi ko wuuri ko. Ɗum noon ko ɗum foti haaleede, mbele natten wuurde ko wuuraa ko, tawno Allah wi tangi en, honni en hakkunde jeere e waalo, rokki gooto e men kala fodde yo wuur nguurndam mum moƴƴam, musidɓe tedduɓe. Eɗen njogii wasiya noon, hade men arde e yeewtere men. Ɗo sukaaɓe pinata njaha cuuɗi janngirɗi. Jannginooɓe heewɓe to bannge tuubankiri ene ketto en no feewi. Ɓayde aɓe ketto en noon, ɓeen wiyooɓe mbiimi e wiimi e wiimaami heɗotooɓe ko kaalaten. Eɗen mbasiyiiɓe yo ɓe tinno sukaaɓe men arooɓe e duɗe ene njannga. Taw njanngata ko ɗemngal tuubankoore, yo ɓe tinno ɓe pammina sukaaɓe e ɗemngal men. En keɓii goytaali mawɗi, sukaaɓe heewɓe, haa teeŋti yaaɓe lycée walla collège, ene ngullitoo jannginooɓe heewɓe ɓuri waawde famminde ɗumen koye ɗemngal gonngal ngal wonaa tuubankiri gonɗe e nder leyɗeele men. Ɗum noon, ɓayde aan ka jannginoowo, ko mo njannginta o ko no ndenndi ɗemngal, tinno fammin mo e ɗemngal makko ko njiɗɗaa haalde ko, o faama laawol gootol, sabu won ɗemngal gonngal ngal pammintaa mo, so o nanataa ngal no feewi, janngo o daña caɗeele ko faati bannge fahmaamuya ko njiɗɗaa famminde mo ko. Eɗen ñaagii ɗum, onon jannginooɓe, ene mbatton haqqillaaji mon. Min ñaagii on, onon jannginooɓe, tinnoɗe e kala sahaa njagge histoire uji jaambareeɓe men, annduɓe men, markuɓe golwole mawɗe hanki e men, naanne ɗum sahaa kala e binndanɗe histoire uji ɗi njannginton sukaaɓe ɓe, nguston seeɗa ciimti woɗeeɓe ɓe, ɗi ngalana en nafooje, mbele sukaaɓe ɓe haqqillaaji maɓɓe ne ngarta e jaambareeɓe ngenndiije men. Nde tawno ɗi hannde suka ene moɗi defte kala, alaa pop jaambaaro mo anndi e hakkunde maam mum e taanum, tawa alaa heen kala ko anndi. Ɗum noon yaarata yeeso, musidɓe tedduɓe. Amin mbasiyii on nde njannginton sukaaɓe jime men hanki, mbele ɓe mbaasa yejjitde, nde tawno ko heen gannde cuuɗi. Ko wasiyam faade e mon, onon jannginooɓe Ma en ngar jooni e yewtere men, inchallah. Yewtere men buuɗal yurmede ko fate dewle. Ma en gadduɗo hen ɓattake bandiraɗo debbo goto. O holliti duuɓi ɗiɗi hikka omo hetto yewtere buuɗal yurmede. Kono jewteɗe pop so ndendi, o ɓuri wattude haqqille makko koye jewte ɗiɗi. Yewtere arore ñande alarba ko fate dewle, e yewtere arore alhamisa ko fate cellal ɓalli. Nde tawno ɗeɗo jewte aɗe memamo. Kono wo teskima noon e kala alarba garɗo omo heɗo yewtere ha gasa, o sikka ma mem caɗele makko, o tawa yewtere nde ɓattima ɗon, kono yettaki caɗele makko. Ɗum noon ko kala subaka. O jogii ko boutique, o yeeyata ko keremaji e poppanteeri e momanteeri e ngujanteeri. So fini subaka, o yettima, o udditi magasin makko. Omo jogii téléphone cindodirɗo e Bluetooth. O naata e nder WhatsApp makko, o ƴeewa so buuɗe lumede ari, o waɗa ɗum téléchargé hawa gayna, o fawa ɗum e Bluetooth makko, wona dande dow, omo golla e nder magasin makko, omo heɗo, omo yara bongal subaka, omo ƴeewa hol caɗele garɗe hande. O felliti noon haalande en ko wuuri, kono gurdam ɗam ne juuti. Mbiɗen enen ko seeɗa jubbaten heen, ngam jeertinde e famminde alay sago yonti woni caɗele nde kaalete. O holliti jinnaɗo makko debbo yalti aduna koye jibinirgol. Alhamdulillah, jinnaɗo makko debbo saawimo lebbi jeenayyi haa ñalawma hoddiro Allah yetti, kanko o suka debbo mo kanko o debbo, wona suka debbo, ko debbo mo kalten haala mum. Allah waɗi o jibina, waktu seeɗa fawi heen jinnaɗo makko debbo yalti aduna. Ndeke eɗen nganndi nene makko sootiima fittaandu makko kañum yaha. E weleede Allah e jinnaɗo makko jaaɗo o. O mawni e juuɗe gorgol makko. Gorgol makko o noon, ko gorgol makko, miñum baam makko. Ko on o wiyata nene, ko on o anndi. Gila omo woni tiggo mo jibina ɗon e ɗon, ko on heɓɓimo nde yimiraɗo yalti aduna. Ko on rokkimo pop hawo dañi duuɓi 20. Ko on nannimo jangde e kala saha jimol makko, jimmi ko wonde sage-femme ngam faabaade rewɓe sene jibina. Jimmi ko wonde sage-femme ngam faabaade rewɓe sene jibina. Ɗum woni ko haalata ñande kala. Jinnaɗo makko debbo o woni gorgol makko o, nannimo jangde. Omo janga haa Allah waɗi o dañi duuɓi 18. O yehi ha o yetti terminal. O ari ha o yetti terminal. Ko nden gorko gooto mo woɗɗaani enɗam maɓɓe ari ñaagiimo dewgal. O wi kanko de sinno ko sago makko, ɓen muñanamo hawo daña baccalauréat makko, o yaha université, o waɗoya toon jangde makko, so tawi o heɓi diplôme makko, ko faade bangge médecine médical, o arta on saha dewgal ne wawi waɗede. Ɓen kolliti ala, kañumen jitta ko yo dewgal wat joni. Bam makko kañum ne ari, wi jangde nde yo daaƴe, jangde yaw, ɗum ɗo hankkadi no gandirɗa ni tan, ɓe keewe haqqille he o haaɓi, ha jarnimo pop, yimɓe mbajimo hen, ha ganduɗa hankkadi ni o jaɓire seeɗa. O resira ko duuɓi 18, o naati jungo gorko, o are galle kewɗo golle, o yenanama ɗo jangde boni. Sabu galle o ne heewi golle ha ganduɗa, sa fini subaka, Ko ñallata gollaade gila subaka haa naange muta ko ne heewi. Soit ko yontande ma walla wona yontande maɗa. Kono kadi ngan saanga galle o, worɓe ɓe pop ko on gorko makko tan woni desɗo heen. Wonno o woni mawɗo, ko on resi. Ɓe ngondi duuɓi jonɗi, sabu ɓe ngondi ke wona duuɓi 22. Son calculi duuɓi 18, son pawi heen duuɓi 22, holno foti rokka toon? Omo yaara e duuɓi 40 e nder dewgal he, musidɓe tedduɓe. Kono o waɗi e dewgal he duuɓi 22, Allah rokkani mo ɓiɗɗo. O safrima noon kala ko dañi e comci, e cuɗaari, e ko ronno e nene makko kala mo moftuno, pop o waɗi e safara. O waɗi e safara haw tampi, ɗum fof noon e musdemo, ɓuri musdemo ko gurdam galle ɗam. Yimiraɗo ene jaggirnomo jaggal moƴƴal. Kono nde o dañi nawliɗo, nawliko, nde o nawlira, o nawlira kadi koto bangge yummo o. Hanti hankadi ni, o tini, yumiraɗo ƴetti o e debbo fawi e dow makko, ha tenti nde on jibini ɓiyum afo gadiɗo ko gorko. E kala saha, omo nana ñiŋoje. Lekki kay so ɓesnata, foti ko duugede. E basalal kay so tawi rokkata, e foti ko taƴede rokke jawdi. Saha fo ɓe beddomo konnguɗi mettuɗi, taw mo andi ɗi koye makko fayi, kono o ɗurnoɗi, o nofloɗi. Saha o naata suudu makko, o woya ha o siññina, o momta gite makko, o yalta. Saha o yaha to gorgol makko, o haalan ɗum walla bam makko, ɓe mbiyatamo ko yo muñ. Muño noon heewi ha ɓernde muusi, ha ganduɗa waɗa saha nder ɓernde to muusat ha watta siññude. O jiima e ñaamde o ronka, ɓernde faaɗa o haaɓa, ha ganduɗa o wone fojje mo seeɗa, o ronkendo no wayni. Watti hankadi ni musidɓe tedduɓe, ella makko hankadi ni wadde réglé. O watti yiide ella e kala saha, ƴiƴam, saha fo ƴiƴam yaltade makko. Ha tendi so jooɗi ɓernde wat raw ƴiƴam yalta e makko. O natti famde hoore makko, o waɗi kala analyse ala rafi jiyaɗo e makko musidɓe tedduɓe. Muusimo ha muusimo noon, gorko huɓeere mum adine nde mahata, tawno ko ɗanniyanke. Wallahi on sa o wi, robigne, forage ala e wuro maɓɓe, ko boyli. Juuɗe makko ɗe ko kanko sefata, kanko rondoto, kanko walata ƴoogde barila heewa, ngam beele ɓe daña kotki moƴƴi. Kanko defanta maçonɓe, nde huɓeere nde joorete nde, ko hoore makko nde waɗi ko ƴuugere hakkunde, no rondorto ceenal ngam joorde huɓeere nde ni. Berko huɓeere, raako huɓeere ko noona. Kono alhamdulillah, ndi ha gorko udditi dañi waɗi fof. Watti hayso tawi ne nelda sabunde makko, hen saaji heewi rewrude koye jungo nawli ko jibinɗo. So wullitima, holko yimiraɗo wiyata yummum gorko o? Aha kay, lekki so ɓesnata, foti ko duugeede. On nani haala ka? Mettimo noon. Ha waɗi saha goto, o noddi gorgol makko, wi, "Mi felliti hankadi ni, e yaltude e ngal dewgal, muñ, muñ, mi haaɓi. So mi heddi e maggal, mi yenanama ngal, mi mayat e maggal, mi mayat. Sabu ko jiyanmi ko ene mbami ni, komi debbo tan, komi neɗɗo tan, ɓernam nde wona hayre woni toon, ko hettere. So muccama tan musat." Musidɓe tedduɓe, so banam debbo, so bani mon debbo, waɗa ɗe gueɗe musaɗen. Ni woni o noddi gorko o, o wi ɗum, "Mboɗo ñaagi oɗo ñalawma hande certen." Gorko wi, "Min kay ko a, koye ma tan pannomi, koye ma tan pannomi. Duuɓi 22, aɗa fitta, aɗa ƴooga, aɗa rondo, aɗa una, korɗaagu, maccungaagu, kalifandi, kiiɓal, a jaarama ala hen, mi seerima. Jeyɗa e galle he noon ko leeso ngo mbalata ngo. Leeso ngo jeyɗa ngo, kañum e almuwaro e comci ma ɗi ko ɗum jeyɗa. Ko heddi fo a jeyaɗo." Debbo wima, "Jaarama, to gorgolam to mbo jogui foof, mbo jogui ɗo mbalmi." Yalti galle, yaltide e wolis mum, wolis mum. Kono no artuno dewgal noon yaari, duuɓi 22. Musidɓe tedduɓe, so bani debbo muusete, so banam debbo muusat kam, so banira debbo goɗɗo janano muusat ɗum, sabu ko kalifandi. Eɗen mbiya korɗagu, korɗagu, eɗen mbiya maccungagu, eɗen mbiya korɗagu, kalifandi kiiɓindi nani, ko ɗum ɗo woni maccungagu, ɗum woni korɗagu. Ko ɗum ɗo woni kalifindi. no jogorɗen rewɓe woni hen e galleji he ni, ko ɗum woni korɗagu, jomum golla ha tampa, ha horto, ha natta wawande hoore mum, haye jarama ala. Baba yum, bamma wiyata debbo jarama, yumma wiyata debbo jarama, bandiraɓe rewɓe mbiyata debbo jarama, miñi en worɓe mawni en mbiyata debbo jarama, ñallata ko ñamminde ɓe, yarna ɓe, fittana ɓe, wuppana ɓe, defana ɓe, tawa ala hen fof ko foti wadde hen ni. Ala hen fof ɗo winda yo jomum wat. Kene yarliti tan e ɓernde mum lamde, teddude ne waɗana mon. Ene waɗana mon addimo ɗon ko an gorko, ko mbelema hakkude mon, ko gilli hakkude mon, ko dewgal hakkude mon, beele jenci non, beele mbaɗon projet nguuron, kono wona yo ara wona korɗo e oɗo galle, kadi a jarama ala hen o yalti o yeehi. Aɓe keeɗi kalami ko, mo heeɗi kalami ko. Min ñagaki Allah subhanahu wa ta'ala ɓeydude e ko neɗɗo wi kam, mi ustat, kono mi ɓeydata. Tagata mi ustude woni hen hunde wawa haalde. Musidɓe tedduɓe, ya ngara fof o faati galle maɓɓe. Omo yaara e duuɓi 19, 8 o resa. O waɗe dewgal duuɓi 22. Omo yaara e duuɓi 40. Sabu ɗiɗi ɗi sa watti e jeetati ɗi, woni 18, rokkama ko 20. Duuɓi 40. O waɗi galle maɓɓe duuɓi 6, musidɓe tedduɓe. Duuɓi 6 o galle maɓɓe mo diwɗi ɗon. Ko alhamdulillah, WhatsApp ari, hen sahaji ko nafoore, hen sahaji ko bone. Debbo goto mo ɓurno wawde haaldude ko sehil makko, ene woni caggal leydi. On ne jogui sehil mum goto, nunɗuɗo, pewɗo, pewɗo, nunɗuɗo, o haalani ɗum suka debbo. Histoire o no yaari ni. On noon wona e men jeeya gorko o. Gorko o ko Sarkulle. Wasata taw mo heeɗi kalami ko, taw no Sarkulle nano Pulaar, mi haalde makko kanko hoore makko. Taw no ɓataki fof moɗo sakta baɗo ni, ene welimi haaldude e woni yimɓe. Gorko nde yii natal makko, wi ne yiɗi resde mo. Kuppi biye mum yeehi toon, yindiri e makko, ari yi gorgol makko, resi mo. Wi mo, "Aha, noon mbo jogui rewɓe ɗiɗo. Kono mi hurtintama ɗo gallam ɗo. Won wuro manggo woto ngo woɗɗani wuro amen. Mboɗo uddirtoon magasin goto. Mboɗo waɗi hen baɗam, kono woni koye ɗannade. Ko toon jogimi studio, woni toon jogimi galle. Mi wanma toon, mi sarsa magasin o, ƴeewa rewrutinde maɗa." O wima hara way makko no koyɗol ni. O jaɓi. O resa, o hurtoyi e galle makko, kanko tan. O addi ɓi gorgol makko, o waɗi, o wonde mum ɗon. Gorko darnimo ratio makko, kamɓe gondi ɗon. Gorko udditi magasin hande mo woni ɗo jotto mo heɗo en ɗo, taw o yeyata koko fati e banggue momanteeri e popanteri. Hanti han kadi yimɓe kala puɗɗima andude histoire o. O wi noon, e saaha kala mo heɗo buuɗal yurmede, kono musidɓe tedduɓe, o meeɗa haalde, kono mo ɗaminima en jettoɗo, kono ɓayde en jettaki, o yettini en ɗo, omo heeɗi kalten ko, ko heddi ko enen ko ɗo kaɗeren. Alhamdulillah, gurdam ko hande, Allah watti ɗum aljanna, o arte ɓandu makko, ɓernde natti musde, o lakkitima, o foofi, caggal nde oɗo gorko arti e gurdam makko, musidɓe tedduɓe, to haye jarama ha ɗo dañani. O holliti noon, neɗɗo ɗo woni kala yo waɗu moƴƴere. O yo wondi saaha, omo fotta yimɓe galle ɓe e dewle, walla e inɗeli, walla e oto, walla e hôpital uji, ko ɓen kersata. Ca kersa tan njiya joomum kadi ƴura geenol, ronka hay salmindemo. Allah e gacce, wonno no ɓe nangirimo e galle ni, yooɗano. Hande alhamdulillah, alhamdulillah. Eɗen mbi yo Allah ɓeydanmo nema o. Yo Allah ɓeydanmo nema o. Allah wi wondi koye muñɓe. Neɗɗo so muñi tan, Allah uji tan ɗum. Kono noon, woto muñ ha maaya hen. No mbaɗɗa ni, min jaadi hen, min jaadi hen no feewi. Ko yidde wiide tan, bandiraɓe. Jibinde ko Allah rokkata. Wasde jibinde ko Allah rokkata. Saɗa gonɗini Allah, aɗa gonɗini gilli, aɗa gonɗini dewgal. Sa resi debbo, fawmo e mbaadi peewal, ngona neɗɗo gooto. Ɗo katene ɓatake ko onon jokkita. Ɓatake goɗɗo mo jiɗɗen natande koye ceccorgal, musidɗo men Mouhamadoul Ghaliba. Taw ganduɗa ko ceccorgal hande jañgal. kulɓiningal gongal e nder rendoji men. Eɗen gandi eɗen jiiɗi dewle enɗam ngam jokkude enɗam. Ha jaaɗen ha mbiɗen hadema soytoyde coyle janane, soytu soyde maɗa. Wonande onon ɓe nanata ɗum ɓe, ko wayno yoga e nokkuji Pulaar ne serti. Hadema resoyde rewɓe woɗɓe, res rewɓe wonɓe e enɗam maɗa. Beele nde sirtaɓe ko yidde, beele nde sirtaɓe ko kiram woto ɓe jooɗade ɓe mbasa resede. Beele nde sirtaɓe tan ko giƴi ɓen kala ndesima, ndesama, annen ndesaɓe, walla nde sirtaɓe ko yidde walla ko holɗum, holko jogori wontoyde janngo. Hande o moni, janngo holko jogori wontoyde, a anda, mi anda. Ɗum fo e waade noon ala baasi, min dewgal enɗam, mi ala hen contre. Jogimen contre gueɗal gotal. Enɗam e dewgal wona gotum. Ɗum ko dewgal wiya. Dewgal tawi ko enɗam. Kadi koye nder dewgal enɗam yaltata. Ndeke firti so tawi e nder dewgal ko hen enɗam yaltata. Enɗam nani, dewgal nani. Mboɗo ɗamini mataw so dewgal boni, fotani bonude enɗam. Enɗam ko enɗam. Sa jokki ko enɗam. Sa jokkani ko enɗam. Sa jokkodirama ko enɗam. Sa haali ko enɗam. Sa resi hen ko enɗam. Sa resani hen ko enɗam. Ndeke dewgal fotani bonude haydara. Kalde enɗam, kalde dewgal bonni enɗam, ɗam enɗam ko bonnoɗam, ɗam moƴƴano. Joni holno way, way ko ni. Enen kala kodde galle. Rewɓe ɓe ko yawdirɓe. Eɗen gandi koɓe yawdirɓe. Hakkunde maɓɓe kuura ɓennata. Yawre ne hakkunde maɓɓe koddigal ngal. Ɓiɓɓe ɓe mawna, ɓe ndesodira. Taw jinnaɓe kaldatano. Jinnaɓe kaldatano. Jinnaɓe saggere mawde ne hakkunde maɓɓe. Ɓiɓɓe ɓe so luurdi tan, hankkadi jinnaɓe kadi luurdat. Luure ɗe ngoni ko gila dewle ɗe ngarani. Muɓɓen gite, mbiyen yen mban maslaha yimɓe ɓe nguura e dewgal. So ɓe ndesodiri, kala nde ñawande jontiri dow, nde jontira hesere nde. Hesere nde kadi ñawa. So ɓooyi bona, ɓe ceerta. Ɗum ko musiba. So en nganndi en mbawata moƴƴinde enɗam dewle ɗe, ngoppen, jokken dewle, jokken enɗam ɗam, ndesoyen goɗɗum. Ñawande ɓurde bonde e nder enɗam, ko njiya suka debbo moƴƴo, peewɗo, rese e enɗam. O resama e oɗo galle, galle o pop leegal ngal fof jiiti. O seere taw ko moƴƴo. Ceerɗo mo Allah mo ne seedi wona neɗɗo. Ceerɗo mo ko neɗɗo kaamniɗo, mettuɗo gondigo, mo feewani, toppitta ko debbo. Yimɓe fof ne nganndi jikku mum no wayi. Seera mo, goɗɗo nan ɗon ko moƴƴo, baawɗo jogaade mo, wiye kay kaari accata naata. Allahu akbar. Ko ene hulɓini. Mbaɗen kono yimɓe yatiroɓe caggal ni. Elle en jeeyaka e ɓe Allah wiyata, dokkirɗon haqqillaji ko ha miccoɗon. Ƴeew tan ngoɗo miijo. Kaari tawata kaari. Kaari yaltata, kaari naata. Pourquoi ɗum? Mbiyata ko enɗam? Wona mbiɗen ko dewgal enɗam. Dewgal enɗam yo moƴƴin en, woto bonnu enɗam. Oɗo bonni enɗam ɗam. An ar jokku enɗam ɗam. Debbo o ko moƴƴo. Eɗen nganndi ko moƴƴo, o jeeya ko enɗam men. Oɗo ko enɗam men. O resi enɗam men. O moƴƴinani. O bonni. Woto enɗam ɗam yaltu hen, yo goɗɗo e enɗam ɗam restumo, ɓayde ko moƴƴo. O jibina barke e enɗam ɗam, enɗam ɗam ɓeydo. Kono ɗaccen ɗon, ko ma jolfo ara. Walla leñol gongol ara. Walla neɗɗo goɗɗo jeyaɗo nokkuji goɗɗi ara resa mo. Ten wo diwɗo ɗon, haw ɗeɓa maayde. Taw ko neɗɗo moƴƴo goram. Haw watta seɗade, haw watta fooje eɗen laara. Kono so tawi jolfo baɗɗo biri mum ari resimo tan, ñingen mo. Wala, debbo jolfo resimo nangam, tawana ɗaɗa foti resude mo, a restani mo. Teni sa ari, ɓe mbi ala kay, kaari accata, kaari naata. Walla kaari kay tawtata kaari. Par ce que anne mo ndesɗa o ko enɗam, ko enɗam, o e ceerɗo o ko enɗam, mbiya o tawtata o ko enɗam. Holto pawɗen ɗum? Holto pawɗen ɗum? So tawi en mbawana pukken enɗam ɗam ha laaɓa, ndewen dewle ɗe, walla pukken dewle enɗam ha laaɓa, ndewen enɗam ɗam. Nde ɗo toɓɓere, eɗen poti yewtide ɗum, gila e zeruji, ha e ɓaare, ha e mawludaji, ha e cérémonie ji men mbaɗoji yo haale, ko ñaw gonɗo e nder men. Suka debbo toko so diwɗa e enɗam, wona ɗon ha ɗeɓa maayde. Hay goto restata ɗum. Te ene suyaama ne restoye banngeeji goɗɗi, ñiŋen ɗum, ñiŋen enɗam mum, ñiŋen koreeji mum. Alay sago ngannden ko foti wonde ko, ngannden ko fotaani wonde ko, ngannden ko poɗɗen waɗde ko, ngannden ko en potaani waɗde ko. Rewɓe ɓe ko banndiraaɓe men rewɓe, enen ken banndiraaɓe maɓɓe worɓe, enɗam ɗam nani, dewle ɗe nani, ngare nguuren goonga. Nguuren goonga, wonen neɗɗo gooto. Allah subhanahu wa taala walla en. Musidɓe tedduɓe, mi arta e mon jooni. Eɗen nguddira yewtere men dewle. Sinno ko neɗɗo goɗɗo haalanno kam, ko wona joomum en mbadda ɗum, mi yedda, yo wona goonga. Kono noon, musidɓe tedduɓe, gila rowane, mboɗo nana ɗum. Mi goonɗini ɗum noon, tuma debbo e gorko waddaaɓe ɗum, nde kaalnimi ɗum, ndokkimi heen dalillaaji laaɓɗi. Mi meeɗa ɗaminaade kiram walla hoolkisaade walla holɗum ene yetto ɗo. Ko yetti jooni ko, wala hawla wala quwwata. Oɗo heen gorko, joom suudu makko suuɗaaki en ni, kam haalani en. O jooji makko nan ɗo heen fof. Kono kamɓe ɓe mbaddi ko ɓe mbaddunoo ko gasi. Heddi ko en rokken enen ne conseil aduna, nguurndam aduna, mbele mbaawen rentaade. Gorko o woni ko caggal leydi. Gorko o ne ƴeewndo so joom suudu mum ko pijoowo walla wonaa pijoowo. Ene jogii sehili mum mo anndondiri, kono debbo o anndaa aɓe nganndondiri. Kamɓe kala ngondi e dingiral gootal. O wi sehilaajo o, mi rokkuma numéro madame, mbaɗa numéro ajouté, jokkondira e makko, aɗa welda e makko, aɗa haalda e makko, aɗa nelda mo nate maɗa, haa ƴeewa so tawi omo weeɓi walla o weeɓaani. Gorko ko ɓe sehilaaɓe e nder WhatsApp ni, ndaare ngal ɗo ɓoccongaagal. Min mbiyamino ko ɓoccongaagal, ndaare ngal, teno ko gorko mawɗo, mawɗo desɗo, jogii sukaaɓe, ne fiito becce, ne jogii jawdi. Min haajam alaa jawdi ma, mi haalat goonga o. Haajam alaa heen. Jawdi hokkata haqille. Jawdi tagata neɗɗo wonde neɗɗo. Won ko woni e neɗɗo, neɗɗaagu nana e nder neɗɗo. Ngun neɗɗaagu so yaltiima, a natti wonde neɗɗo. Woni ko wiyetee ndimaagu. Won belle image jooɗɗo gonoowo e nder neɗɗo. So yalti neɗɗo o, neɗɗo o ko mbeelu hankadi ni. O natti wonde neɗɗo ko mbeelu. Neɗɗo yo salo wonde mbeelu, yo won neɗɗo. Njoonɗam ngono jam e nder neɗɗo ɗam, yo ɗam tawe ma. Wona mbaadi yooɗata, wona jawdi, wona galle, wona oto, wona ñiiƴe, wona ɓanndu, wona rotere. Alaa. Yooɗata ko neɗɗaagu ngu. Yo neɗɗo jogo neɗɗaagu. Neɗɗo woto ƴeewndo. Allah ƴeewndetaake, neɗɗo goɗɗo ƴeewndetaake. Neɗɗo timmaani, aan hoore ma timmaani. O rewe on, on ne sokito debbo, ne sokito debbo o, haa itti huunde seeɗa, neldi debbo to bannge wari. E rewi hankadi ne ƴorɓo, ne ƴorɓo, haa rokki debbo rendez-vous, kamɓe ngoni leydi ngootiri, haa debbo notti rendez-vous o. Ɓe njeewtidi, haa o laarti debbo o, gorko itti message uji fof nelde gorko o. Haa waɗi sahaa gooto, gorko o noddi joom suudu mum, wii mo, "Aan, mboɗo yiyana aɗa nayi WhatsApp, kono a wona sérieux. Mboɗo anndi aɗa haalda e worɓe. Mboɗo anndi aɗa jokkondiri e worɓe. Mboɗo anndi, njaafoɗen konngol e ka caga. Mboɗo anndi aɗa haalda e worɓe heewɓe." Hanti hankadi haala mawni. Ndeke yo no Allah waɗirta, musidɓe tedduɓe, o joomu o haaldanno e sehil makko o, sehil makko o nelduno o, o jooji ɗiɗi ɗi ɗon, kanko gorko o, o tinaani no jooni no filtiri, are e WhatsApp debbo o, musidɓe tedduɓe. Teno kanko juumi. Wonde ɗo ɓe kaaldi, wa haa kay min jewtidi, yettiima ɗo henna, hami ƴeewa ko heddi kon jogori waade, fof mami tonngani mi addan ma. Gorko ena haa kay tonnganam, mboɗo anndi ko saay saay o deeƴaani, kono ɗon tan, han, konnguɗi fof ngare makko. Debbo o noddi mo, neldi mo o jooji ɗi, ñaagi ceergal, musidɓe tedduɓe, o wi o rokkaani. Debbo hocci bagage mum, faati galle bammum. Kañum haalani en nana galle bammum, ka bammum e yummum pap mbi ko yo dewgal ngal iw ɗon e ɗon. Min ne mbi ko yo ngal iw ɗon e ɗon. Mi haali alarba jewtuɗo. Mbimi sa yiɗi andude dewgal ngal date mum gasi, ko dewgal nattugal wadde hoolare. Hoolare so ala e dewgal, hay saɗa ñammini debbo suba fof ngaari, caggal tan hoolare gasi, yo dewgal ngal dartu. Ɗum noon musidɓe tedduɓe, ko ɗokkaten ha alarba paaɗo so jomiraɗo hoddiri. So buuɗal yurmede feri feeñe windere, feeñe ɓattake bindaɗo dewle. Ɓattakuji min hande koni wano musidɗo mon, guiɗo mon, sehil mon Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jam, yo jam Allah ñalla nena.